assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bobal leydi mo wone mon foof salminama inde manama yettode sikki ala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗi gam humnude aadi amene moon e kala subaka ko hemnude on roɓinde moon jayndeji ɗo e Piindi TV jayde leydi Sénégal noon e oɗo ñalawma hannde ɓuuri artude koye dawrugol woni politique ha tengti e toon to conseil constitutionnel kono kadi ne tawe hen toɓɓe goɗɗe golle ɗo e Dakaru kono kadi alhaaliji golle toon to Casamance kam e coftal balli woni kan Côte d'Ivoire 2023 puɗɗortoɗen ko jayde gendire nde Le Soleil no jirɗon ni jayde nde ne wayno ari koye golle Ageroute ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar Ageroute noon ko gollode nde ganduɗa kam tigui golloto golle pont uji ene wonde goudron ngaji ɗo e wuuro lamorgo ngo e nder leydi Sénégal kala kono janenkoɓe gaari koye golle Ageroute ɗo e région de Dakar ɓe mbitan de ko sappo e jeegom projet woni sappo e jeegom projet ɗi ganduɗa ɗi jaaru muɗum tolnima e 700 milliards e copareji CFA saabi noon jeyanenkoɓe mbaɗi ko natal maw leydi ndi omo ganduɗa kam woni gardiɗo Ageroute kesso ko wadde bilan e ko yewtide noon golle ɗin ko guɗini jaaji e hello jeenayyi e nder nden jayde witende e Le Soleil jawten e jayde direct news nden ne wayno ari koye tourné hoore jagorɗo toon to diwan bo Casamance Amadou Ba ɓe mbi tan ko démine la zone sud déminage noon ene wayno tan sa ƴeewi ko ɗum jeu de mots c'est à dire ko jillu makko toon ngu woodi ko nafi no fewi to banggue gunɗon jillu aɓe jañi hen sa ƴeewi mbi ko hoore jagorɗo fuɗɗino on ɗon jillu économique ko toon diwan Casamance ko guila 14 ha hanki sappo e jeeɗiɗi lewru ndu ɓe kolliti wonde noon on ɗon zone sud ene wayno jillu makko ngu woodi ko nafi gaga ko uddiri toon ko gaga ko ɓe yettiɓe kono kadi o holliri ko wiyete leadership gam candidature makko o yaccini base makko ha toon to Casamance noon janenkoɓe mbi kono ɓe garti e wiide wonde o waɗi désenclavement c'est à dire o jokti diwan Casamance o manam jillu makko toon to aéroport mbo Ziguinchor kono kadi e onon plan mo ganduɗa ko puɗɗitugol bateau Aline Sitoé Diatta ya garta kon Dakar Ziguinchor gueɗe kewɗe ɓe mbi ko ɗum noon woni ko waɗa toon kono hoore jagorɗo janenkoɓe guddiri wonde ko ina wayno tan udditi on ɗon musée mémorial lo Joola tawateɗo toon to Ziguinchor jawten e jayde alerte quotidien ko kanko aussi chef du gouvernement o tawate toon Amadou Ba e won noon tournée économique premier ministre toon to diwan worgo leydi Sénégal kamɓe noon ɓe mbi tan ko Amadou Ba assure o tengtini wondene ko aéroport Ziguinchor inchallah ma uddite ɗo e lewru manam tan sinno tan ina limetno ko ɗo e lewru ina wayno ɗum ɗon woni ko udditte jawten e jayde stade c'est vrai gonɗen koye coupe d'Afrique nation de football saabi noon coftal balli fala budde lombo e kala e saaha no jirɗon ni donc CAN 2023 Sénégal Cameroun ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi deuxiéme sortie des Lions kono janenkoɓe mbi tan ko Sénégal yo wat bannir c'est à dire yo ittu on syndrome du deuxième match eɗen gandi Sénégal gagni noon premier match deuxième match on heewi jiiɓade soit nil walla défaite donc noon ɓe mbi ina gasa ɗum ɗon wawa iwde janggo kono ɓe garti e gardien équipe nationale du Sénégal goto ko 2002 ha 2008 goɗɗo noon ko actuel gardien de but woni 5 clean sheet de rang en sélection match ji joyyi tawi o waɗani encaissé but on woni Edouard Mendy o woni koye riddude record Tony Silva kañum woni entraîneur makko e oɗo saaha donc ne gasa on record wawa samde ko ɓoyta goɗɗum ko tawete hen ko konngudi belɗi El Hadji Ousseynou Diouf mo ganduɗa koye goto e ancien jour uji l'épopée 2002 international sénégalais o wi tan ko Lamine Camara so yi ɗum siftintama ko Stéphane Gérard wondude walla e Franck Lampard saabu darde makko e golle makko Iliman Ndiaye kamnene tawe hen ko attaquant des Lions o wi ko fandare makko wonno ko jouande équipe nationale du Sénégal te nden fandare ne wayno o heeɓi ɗum jawten e jayde besbi le jour nden ari e titre mo ganduɗa o kam tigui ɓuuri mantinade e oɗo dumunno foof e nder leydi men Sénégal ko double nationalité Karim Wade réclamation ngaji Amadou Ba contre Bassirou Diomaye Faye janenkoɓe mbi ko coup pour coup manam sindo ko boxe wiyete koɓe ne pindere goɓɓe e oɗo saaha pari noon e on tuma waɗi komi mbi ha joni officialisé renonciation de Karim Wade on ɗon nationalité française manam pari e hoore jagode muɗum windi wonde tengti Karim Wade natti wonde jibinande française to banggue kayit Karim noon weltanaki ceerno Alassane Sall kono kadi o joopima Amadou Ba konngudi noon janenkoɓe mbiri goɗɗum ko tawete hen nde wayno tan koko yewiti ha joni e on ɗon ɓiɗɗo Abdoulaye Wade ɓe mbi
ko ceerno tan sall ala ko woni yidde muɗum hannde ko nande kongol gotol wiide wonde ko kamɓe conseil constitutionnel ɓe mbi wonde ne ko candidature Abdoul Karim Wade waɗama invalidé toon to conseil constitutionnel ene tawi hen aussi coftal ɓalli quel du match janggo Sénégal Cameroun woni ko jiiɗan ɗo ko ces équations de Cissé manam peeje Cissé duuɓi capanɗe tati e nayyi sans victoire hakkude meɗen e de Lions nden noon table en Coupe d'Afrique duuɓi capanɗe tati e nayyi Sénégal feere Cameroun e Coupe d'Afrique Cheikh Tidiane Fall waɗi dévoilé on secret manam o famni wondene holno Sénégal rewata ha fiya à Cameroun kono ɓe garti aussi onon communication e fédération sénégalaise de football toon to Mali en 2002 holko ɓe jewtanno holko ɓe kalanno foof ina tawe hello jeegom ha jeenayyi e nden nden jaydi witede besbi le jour jewten e jaydi li quotidien nden ari e présidentiel ceerno Alassane Sall kañum huccidiri hannde o ala ko woni mbiru makko so wona Abdou Karim Wade Amadou Ba kañum ni hucciri koye mbiru ɗiɗi tugnade ɗi recours ɗi waɗi toon to conseil constitutionnel ko Bassirou Diomaye Faye wondude e Cheikh Tidiane Dièye ɓe mbi tan ko gulali deppuɗɗima ko adi on course ne fuɗɗo moni foof tan nan dari yidde wadde éliminé goɗɗo on Seydi Gassama noon mo Amnesty international Sengo Sénégal wi ɗum ɗo foof ko manœuvre gam yidde wadde éliminé won e candidat ji e nder leydi Sénégal jawten e jayde las quotidien nden wi foof de ewade noon ɓe mbaɗi ko yeeso on mo ganduɗa kam woni hoorejo conseil constitutionnel kala no wayi wade gulal ɗi so keewi so tawi ne waɗe validé walla ene waɗe invalidé ni konngol ngol arta tan koye ɓen les 7 sages manam ɓen ɗon jeydude rimɓe nden jayde ko ɗon raɓɓikini e ɗin recours aji ɗi ganduɗa ɗine tawe toon to conseil constitutionnel jawten e jayde sud quotidien nden wi ko mise en circulation commerciale après réception woni hokkude darde e doole walla puɗɗugol ɗen golle BRT bus rapide transit à l'image du TER holko ɓe jiiɗi wiide ɗo ɓe mbi ko on ɗon bus no udditirani udditama waɗama mise en circulation waɗama kadi aussi commercialisé donc no BRT wayni hannde ko noon TER wano hanki manam TER ne kañumne koko uddita balɗe seeɗa waɗa ko wiyete ko gratuit ya garta caggal muɗum waɗa commercialisé donc janenkoɓe ɓe mbi ko on ɗon mise en circulation le BRT wayi ko hono no TER ni ƴeewen jayde vox populi nden jayde ne wayno ari koye alhaali double nationalité ɓe mbi ko la France kañum woni e fortude oɗo saaha ngal ɗon damal sino damal ngal tan présidentiel sinno ko damal hannde wiyete ko France nana wiye yerɓin damal ngal beele ngal dajjito ngam Karim Wade wawa wonde candidat holko saabi janenkoɓe ɓe mbi ko on manœuvre mo premier ministre français biteɗo Gabriel Attal cuɓaɗo ko ɓoyani kañum siifi décret guittowo nationalité française e dow hoore Karim Wade beele on wawa wonde présidentiel ɗo e nder leydi men Sénégal donc mbiɗa sikki mataw ko ɗum woni ko janeɗi ɗi ko ɗo janeɗi men kaaɗi normalement voilà ko ɗo ɗi kaaɗi ne heddi enquête normalement présidentiel 2024 ɓe mbi ko la machine sambal eɓe pamminen ceerno Alassane Sall nan wuccide Karim Wade ko ɗum woni pétition ɓe mbi tan de ko harende de o saaha ne wuli jaw way comme no dawaɗi cayaɗi nangodiri ni Ousmane Sonko kamne salima inde muɗum hutore e nder ɓen wiyoɓe ne mbaɗa commercialisé ko fate banggue koye mumen tawi ko waɗaɓe recalé sonngoɗi ɗi o yiɗi wi tan ko on lettre biyaɗo o windi walla mo jeeya windude o wi ko windani mawlidi ndi Macky Sall o haalani hay hunde e oɗo saaha janen ko ɓen dutti mbi wonde ko Amadou Ba nana yiilo wadde recalé walla ittude candidat ji ɓe ganduɗa kañumen goni ɓattiɓe on ɗon leader mo Pastef hono Ousmane Sonko musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jayde leydi Sénégal dawruno e oɗo subaka hannde en jarani moni kala ademen e moɗon so Allahu lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma en jetti to caméra Abouba montage Djibi Dieng kono kadi en jarani Oumar Diobbo Sow to banggue fannuji ɗi kala yo Allah hokki en alkamisa moƴƴo mala